Aljumlatu alfi'liyatu. Al amsila: lama'a albarq, awa aldhib, yasqutu althalj, yashtaddu albard, iqtif alward, khudh alkitab. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeɓoɓe Pulaar Arab, on calminama, on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere. Jam nan toon, jam wari mon, alhamdulillah. Awi sey ngol woni lawol ma kadi ngol e yeɓde bindanɗe amen, aɗa wawi wadde abonné chaîne he ngam bindanɗe kesi garoji ɗi mbawa yettade ma. Kono anni sey ka jiɗɗo janngude Arab walla ka jiɗɗo janngude defte, ɗa jokkodirde on ɗo numéro peñowo ɗon. Kono anni kadi mbasa jidde wadde partage, so tawi a yi wonde windande nde ene waɗi nafoore, si ala nafoore noon, sa wela mbasa wadde. Ayo, hannde ngarten ke windande men hesere wiyeteende al jumlatu al fi'liyatu. Al jumlatu al fi'liya. Aɗa anndi en ɓooyi haalde wonde Arab ene woodi konngol ɗiɗi, konngol ngannduɗaa jumla fi'liya e konngol ngol ngannduɗaa jumla ismiya. Jumla fi'liya woni holɗum? Woni konngol ngol ngannduɗaa fuɗɗori ko fi'lu, fuɗɗori ko gollal. Ayo, ɗum noon mbino ɗum alaa e Pulaar. A waawi wiide yehi Samba. A waawi wiide ñaami Samba. So a wi ñaami Samba, wiyete ke holko ñaami Samba. So a wi, yehi Samba, fii Samba, wiyete ko holko fii Samba. Ayo, wadde kanko ɗon ko maf'ulun bihi tan waawi wonde, waawi wonde, jumla ismi fi'liya. Woode Pulaar ko jumla ismiya, Samba yehi. Aywa, jawdi ndi jofi, ko nandi heen. Kono Arab ene woodi ko wiyetee jumla fi'liya e jumla ismiya. Ngaren e yeruuji ɗi. Ko wayno lama'a al barqu. Lama'a al barqu. Woni lama'a, ay ɗo ko fi'lu, fi'lu maadi, en janngiino ɗum. Al barqu woni fa'il. Wadde jumla, so woni fi'lu e fa'il tan, anndu o ko jumla fi'liya. Lama'a al barqu, ngal ɗelki. Lama'a al barqu, majal ngal ɗelki. Ay lama'a ɗelki, al barqu majal ngal. Ay ɗo ɗelki majal ngal. Kono en aada tan en kaalirta noon. Awa zi'bu, boy o luuki. Awa zi'bu. Ay ɗo fi'lu woni awa, fi'lul maadi, al zi'bu woni fa'ilu. Lama'a woni fi'lul maadi, al barqu woni fa'ilu. Yasqutu athalju. Yasqutu woni fi'lu, athalju woni fa'il. Yasqutu ina saama, holko saamata? Athalju, nees o, woni nees o, enen tello. Ɗo yasqutu ko fi'lu al mudari. Woni fi'lu mudari kañum ko fi'lu. Wadde o ko jumla fi'liya, sabu o fuɗɗori ko fi'lu. Yashtaddu al bardu. Yashtaddu al bardu woni ɓuuɓol ngol ina satta. Ɗo yashtaddu ko fi'lu mudari, al bardu ko jumla fa'il. Wadde ɓaade jumla o fuɗɗori ko fi'lu. Wadde oɗo jumla ko jumla fi'liya. Ayo, en janngi mudari yasqutu, yashtaddu al bardu. Ngaren e fi'lu amri, iqtif al warda. Ɗo iqtif o ko fi'lu amr, al wardatu woni maf'ulun bihi. Ɗo kadi ko jumla fi'liya, sabu fuɗɗiri ko fi'lu. Khuzil kitaba, khuz, jaggu, al kitaba, deftere nde. Ayo, ɗo ko jumla fi'liya, sabu fuɗɗiri ko fi'lu. Ayo, wadde ɗum woni jumla fi'liya. Jumla fi'liya woni kala jumla puɗɗoriiɗo fi'lu. Al bahsu, witto, ngaren e yaajnaade. Na'rifu, eɗen ngannda, mimma taqaddama, e ko yawti ko, anna kulla mithalin, wonde kala yeru, min al amthilati sabiqa, e ɗiɗo yeru gardiiɗi, yusamma jumlatan mufidatan, ene innire jumla mufida. Li annahu, sabu kañum, tarkibun, ko ɗum tarkib, ko ɗum konngol, yufidu sami'a, ina nafta keɗiiɗo, fa'idatan tammatan, fa'ida timmuɗo, wadde ko ɗum jumla mufida, en mbiyata jumla mufida, kala konngol naftowol fa'ida timmuɗo. Aywa, ɗum ko goo. Wa iza ta'ammalna, si en ulnima kadi hadhihi jumla, ɗiɗo jumlaaji, wajadna, ma en taw kulla wahidatin minha, kala gooto e majji, murakkabatun, ene fofotindiri, min fi'lin wa fa'il, ene waɗi fi'il, ene waɗi fa'il. Wa li anna kulla jumlatin min hadhihi jumla, sababun wonde kala konngol ɗiɗo konnguɗi, mabdu'atun, ina fuɗɗori bi fi'lin, e gollal, Ɗum addani ɗum wiyeede tusamma jumlatan fi'liya. Ɗum addani ɗum wiyeede jumla mo ngannduɗaa jumla fi'liya. Sabu fuɗɗirde ko fi'lu. Al-qaida, dosgal. Kullu jumlatin tatarakkabu min fi'lin wa fa'il tusamma jumlatan fi'liyatan. Kala fof jumla mo ngannduɗaa fuɗɗiri ko fi'lu e fa'il, waɗi fi'lu e fa'il, anndu on no jumla ko jumla fi'liya. Aywa, ngaren e tamrinat, ekkorde. O wi: "Kawwin jumalan fi'liyatan bi wad'i fa'il lil af'ali al atiya." Ya waɗ ɗo jumlaaji ɗi ngannduɗaa ko jumla fi'liya, tawa noon an ɓeydata heen tan ko fa'il, woni ɗiɗo fi'luuji garooji. En dañi fi'luuji ɗi, jooni heddi ko holɗum? Heddi ko fa'il. Maala. Ayo, addan ɗum fa'il muɗum. Maala, aɗa waawi wiide, maalal ghusnu, catal ngal ooñiima. Gharrada. Gharrada woni holɗum? Serki. Eyo, aɗa waawi wiide gharrada al usfuru, solndu ndu serki. Inkasara. Inkasara woni holɗum? Woni heli. Aywa. Inkasara, aɗa waawi wiide inkasara al qalamu. Ay ɗo qalamu wona fa'il o. Athmara. Athmara woni holɗum? Woni ɓesni. Ƴeewa ɗum fa'il. Sa addi fa'il o mbiya athmara al bustanu. Ngesa ba ɓesni. Yantasiru. Yantasiru woni ene foola. Adda ɗum fa'il. Mbiya yantasirul muslimuna. Ayo, muslimuna woni fa'il. Wadde a dañi jumla fi'liya. Yatamazzaqu. Yatamazzaqu woni holɗum? Woni nana seeko. Mbiya yatamazzaqu athawbu. Wadde thawbu woni fa'il. Comcol ngol nana seeko. Yashku. Yashku woni holɗum? Woni nana woyto. Yashku talib. Almuudo nana woyto. Wadde ɗo fuɗɗirima yashku fi'lu, al talib woni fa'il. Wadde en dañi jumla fi'liya. Ihtaraqa. Ihtaraqa woni sumi. Ayo, ihtaraqa al hatab. Leɗɗe ɗe cumi. Wadde ihtaraqa woni fi'lu, al hatab woni fa'il. En dañi jumla fi'liya. Yastaffu. Yastaffu woni holɗum? Ina waɗa sappeeji. Mbiya yastaffu at-talamis, almuɓɓe ina mbaɗa sappeeji. Wadde yastaffu kañum woni fi'lu, at-talamis woni fa'il, dañen jumla fi'liya. Yantafi'u, yantafi'u woni ñif. Eyo, addan ɗum fa'il, mbiya yantafi'u al-misbah, lampa ka nana ñifa. Wadde ɗum woni en dañi jumla fi'liya, sabu en dañi yantafi e fa'il. Tushriqu, tushriqu woni nana jalba. Mbiya tushriqu al anwar. Maanaam, annireeje ɗe nana jalba. Dahika, dahika woni jali. Mbiya dahika al khadim, ɗum gollotooɗo nana jala. Wadde ɗo, o addani en ɗo ko fi'iluuji, eɗen ngaddaten fa'iluuji. Ɗum woni tamrin al awwal. Tamrin thani, o wi kawwin jumalan fi'liyatan, ya waɗ ɗo jumlaaji ɗi ngannduɗaa jumlaaji fi'liyankooji. Yaji'u fiha kullu ismin min al asma'i al atiya fa'ilan. Taw kala ismu ɗiɗo fi'iluuji garooji ina wona heen fa'il. Wonde fi'il maadi. Al hilal. Ɗo kañum woni fa'il, ya adda ɗum fi'ilu. Aywa, so a yiɗi wadde ɗum jumla fi'liya no mbatta, alaa sago fi'ilu ardo. Mbiya zaharal hilalu. Darordu ndu feeñi. An nujumu, koode. Waɗan ɗum fi'ilu. Mbiya lama'atin nujum, koode ɗe nan ɗelka walla ɗelki. Al misbahu, lampa ka. Mbiya ittaqada al misbahu, lampa ka huɓɓi. Al-zalamu, niɓɓere nde. Mbiya halla al-zalamu, niɓɓere nde ari. Addiiku, ngoriyal ngal. Mbiya saha addiiku, ngoriyal ngal joggi. Al asadu, mbaroodi, waɗa ɗum fi'ilu, mbiya za'ara al asadu, mbaroodi ndi ungi. Al zi'bu, boy, mbiya jara zi'bu, boy o dogi. Alhimaaru, mbabba ba, mbiya nahaqal himaaru, mbabba ba hani. Ni wonata a waɗi heen fi'il, wona a dañi jumla fi'iliya. At-tamrin ath-thalith, tamrin battuɗo tataɓo. Ɗo wi ko kawwin jumalan fi'iliyatan, yawde jumlaaji fi'iliyankooji, taw yaji'u fiha kullu ismin min al-asma'i al-atiya fa'ilan li fi'il mudari, taw kala fi'il wona ɗiɗo fi'iluuji garooji ina ara heen wona fi'il mudari. Aywa, taw ɗiɗo fi'il garooji wonata heen ko fa'il. Taw noon ko mudari tan mbaɗta heen. Aywa. Ɗo wi ko al-usfuru, solndu ndu, waɗ ɗum fi'il mudari, mbiya yugharridu al-usfuru. Al-harru, nguleeki, mbiya yashtaddu al-harru. Al-mataru, toɓo ngo, mbiya yanzilu al-mataru. Al-wardatu, piindi ndi, mbiya tazbulu al-wardatu. On piindi nana saaɗa. Ath-thawbu, comcol ngol, mbiya yasqutu ath-thawbu. An-naaru, jeygol ngol, mbiya ta'ti an-naar. Al-lissu, gujjo o, mbiya yasriq al-liss. At-tajir, juranke o, mbiya yabi'u at-tajir. Ni wonata a dañi jumla fi'li mo ngannduɗaa fuɗɗori ko fi'il mudari. Ɗon o wi kawwin jumalan fi'liyatan, yawɗo jumlaaji fi'liyankooji ɗi ngannduɗaa yaji'u fiha kullu ismin, tawa kala heen innde ina ara min asmail atiya, ɗiɗo fi'luuji wona maf'ul bihi, wona maf'ulan bihi. Tawa ɗo ɗi ngannduɗaa ɗo ko maf'ul bihi. Al-ghanamu. Al-ghanamu woni ndamirndi. Aywa, a waɗ ɗum jumla fi'liya, taw ghanam ɗo ko maf'ul wonata. Holno mbiyata? Mbiyata ko daraba al-waladu al-ghanama. Aywa. Cukalel ngel fii ndamirndi ɗo, al-ghanam woni maf'ul bihi. Al-maridu, pawnguɗo o. Mbiya dawa at-tabibu al-marida. Docteur o safri pawnguɗo o. Al-khashaba. Mbiya yajma'u al-amilu al-khashaba. Gollotooɗo nana renndina leɗɗe. Al-qamha. Mbiya hasad al-fallahu al-qamha. Ndemoowo o nana saña gawri ndi. Al-qutna. Mbiya ishtara at-tajiru al-qutna. Julanke o soodi hottallo. Al-bab, waɗ ɗum maf'ulun bihi. Mbiya fataha al-waladu al-baba. Ash-shat woni njawdi. Mbiya zabaha al-abu ash-shata. Baabiraaɗo hirsi njawdi ndi. Al-kitabu, deftere nde. Mbiya qara'a at-talibu al-kitaba. Ɗo wi i'ti bi thalath jumalin fi'liya fi'luha madi, wa bi thalath ukhra fi'luha mudari. Ya addu jumlaaji tati ɗi ngannduɗaa jumla fi'liya fi'luha madi, ɗi ngannduɗaa ɗin ko ɗi fi'lu madi, jumlaaji tati. Ngannduɗaa ko jumlaaji tati goɗɗi taw fi'luuji ɗi ko mudari wonata. Ɗo ne wi hati khamsa jumal. Ya addu jumlaaji joyi ɗi ngannduɗaa ko fi'liya ngonata fi mawdu'il kurati. Taw jeewtata heen ko ko faate bal. Wa khamsan, ngadda kadi jumlaaji joyi goɗɗi fi mawdu'i darraja. Taw jeewtata heen ko ko faate welo. Aywa, an ɗum woni winndannde meɗen. So wi sa waɗde abonné, aɗa waɗde abonné. Sa yi waɗde leçon o ene waɗi fayida, aɗa waawi neldude ɗum sehilaaɓe ma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.